Al babul khamisu, dambugal jowaɓal ngal no yewta en ka mulakhasul fiqhu fi zakati urudi tijara, fi zakka ɗeɗo jawle weɓitaɗe fi yeyegol marchandise ji legoy. Al urudu ko weɓita jam'u ardin, ko moɓodiral weɓita ɗum, biskani ra'i, sabu ko ra on, waɗa kon tural. Wa huwa ko woni ɗum, ma uidda ko kon ko heblira li bay'in fi yeeyugol wa shira'in e soodugol li ajali rabihi, sabu ɗaɓɓugol tono. Summiya bi dhalika, innirama ko weɓita, li annahu sabu kañum yu'radu ko weɓitante ɗum, li yuba'a fi yo soode, fi yo yeeye, wa yushtara soode. Aw li annahu ma ɗum kañum yu'radu ko weɓita ɗum, thumma yazulu, o refti ko jippoto ɗum kadi, ko ko weɓintine, jippintine. Wa dalil, dalil ala wujubi zakati e waɗɗagol zakka on fi urudi tijara, e jawle weɓitaɗe ɗen fi yeyegol. Qawluhu ta'ala ko dalol Allah, "Khudu, ƴettu min amwalihim sadaqa tutahhiruhum," laɓɓinaɓe, tuzakkihim, laɓɓinaɓe biha sabu sadaka on, zakka on. Wa qawlihi ta'ala e sabu dalol Allah, "Walladhina," ɓe fi amwalihim, taw ɓe no nder jawle maɓɓe ɗen, haqqu malumun lisa'ili, wonande kala torotoɗo, wal mahrumi, e hurminiɗo e toragol. Wa urudu tijara, commerce weɓita ɗon, hiya ko ɗum aghlabul amwali, wuri ko ɗum ɓuri ɗuɗude e jawle ɗen. Fa kanat latoto awla bi dukhuliha, ko ɗum ɗon ɓuri handude e natugol e jawle ɗen, natugol muɗum fi umumil aya ko huɓiti kon e aya on ɗon. Wa rawa Abu Dawuda, Abu Dawuda hino filli an Samura ko ƴette Samura. Kana nabi wo laatike annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna mo yamirayno men an nakhruju zakata nde men yaltinta zakka on mimma na'udduhu fi kon ko men heɓiri lil bay'i fi yeeyugol. Wa li anna e sabu ɗum amwalan ko jawle namiyatan mawninirteɗe on tigi aaligoy ko jawle wona ɗe ɗuɗɗineɗe. Fa wajabat no waɗɗi fiha e majje zakata zakka on ka bahimatil an'ami sa'ima wano nemoraɗi ne'eteɗi orayɗi ɗin. Wa qad haka gomɗi fillike ghayru wahidin hara wona goto kadi ijma'a ahlil ilmi e fottande yimɓe jomiraɓe gande ɓen. Ala anna fil urud e dow wonde woni e nder ɗeɗo jawle weɓitaɗe allati ɗen yuradu biha tijara fanditaɗe e muɗum waɗegol commerce. Wonde hino e majje zakata ittugol zakka. Idha hala alayha al hawlu, si tawi woni hitande nden timmiti e hure muɗum. Ino ɗo qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah rahimahullah. O ɗo Shaykhujo Ibnu Taymiyyah, Ahmad ibn Taymiyyah, o maaki, al a'immatul arba'a, horeɓe diina ɓen nayo, imamu ɓen nayo, wa sa'irul umma, e dendanangal horeɓe hedditi ɓen, illa man shadda, si wona on selindiɗo, muttafiquna ɓe fap hiɓe fottani ala wujubi ay dow waɗɗagol zakka on, fi urudi tijara, e nder jawle weɓitaɗe ɗen fi yeyegol. Sawa'an no fotater kana tajiru, laatike njulaajo on commerçant jo muqiman ko ñiiɓuɗo nokku ngotu mo yeyde aw musafiran ka ko jindowo. Wa sawa'an no fotater kana o laatike mutarabbisan ko habbitiɗo, wa huwa alladhi ko ono yashtari sodowo lego at-tijarata marchandise on, waqtu rakhsiha, e waqtu e leer ka piri mum hoyata ɗon, wa yaddakhiruha o mara ɗum ila waqti ha e leer irtifa'i sa'ri ɓantagol piri on ha e leer ka piri mum towata ɗon o yeeya. Foti ko habbitiɗo ɗum ɗo. Aw mudiran ma foti ko yiltindirowo kat tijarati wano njulankaku alladina ɓen fil hawaniti wonɓe e nder bangeji ɗin e nder siraji ɗin. Sawa'an no fota ter kanat laatike at tijaratu e njulankaku ngun commerce on bazzan e ko wona ɗo funsede min jadidin immorde e kesum aw labisin ma ko ko ɓornete aw ta'aman ma ko ko ñamete min qutin immorde e ngure, immorde e nourriture, aw fakihatan ma ɗum ko fruit, aw adamin ma ko immorde e guri woni yeedi, aw gayri dhalika ma ko hina ɗum foti ko ɗeri, foti ko conci. Kala ko wona yeyede, kanko tata modi ɗum ɗo fottanama ko marchandise. Famike ka? Aw kanat ma laato aniyatan ko miranji kal fakhari wano payanɗe ni, wureje, panije, glacerje, gobleji, tasiji, asetiji, kuyer, wona hawi e ko nandita tawi ɗum. Aw hayawanan ma wona mummunteji, immorde nayi, dammi, gerto, deke tu woni marchandise. Min raqiqin, e immorde e maccuɓe, aw khaylin ma ɗum pucci, aw bighalin ma mbam pucci, aw hamirin ma mbabbi, aw ghanamin ma ɗum dammi, mu'allafatin fawta ɗum, aw ghayri dhalika ma stawi na ko fawta fo e mum. Deke tun waɗama marchandise, haray ko ko yeeyete. Fattijaratu, commerce aji ɗin, hiya, ko ɗiɗo aghlaba woni ko ɓuri folude, woni ko ɓuri jaalade kon, amwalun e jawle ahlul amsari, yimɓe ca'e, al batinati, e suuɗiɗe ɗen. Kama annal hayawanati, wano woniri kadi mummunteji almashiyati, orayɗi yahaɗin fi aghlabil amwal, ko ɗum ɗon kadi ɓuri feeñude e jawle az-zahirata feeñuɗe ɗen. Intaha, ko ɗo woni ko hatti kalamu Sheikh rahimahullah, yewtere Sheikhul Islam Ibnu Taymiya nden, ko ɗo woni ko nde hatti. Eɗen tokkito e yewtere makko kanko Salih ibn Fawzani. Wa ishtaratu, hino sartina non joni li wujubi zakati, fi waɗɗagol zakon fi urudi tijara, e nder ɗe jawle weeɓitaɗe fi yeeygol. Hino sartina e waɗɗagol zakka on e majje shurutun shartiji. Ko yata ɗi nayi. Ashartul awwal, sarti arano on, an yumallikaha, ko nde o jeyata marchandise on bi fi'ili, sabu golle makko ɗen, hara ko kanko golli ha o jeyi. Kal bay'i, wano yeeyugol ha heɓa, wa qubulil hiba, e jaɓugol dokkal ngal on tigi okka, wal wasiyati, e ƴettugol wasiye mo goɗɗo wasiyanimo yo jeyu, wal ijarata, e joddi ndi o heɓiri o golla o yoɓe, wa ghayri dhalika, e ko ina ɗum min wujuhil makasib, immorde e bangeji ɗi on tigi faggitani hoore makko, ma foti o ronu jawdi musidɗo makko, ko yo taw do jeyal no on tigi jeyri non jawdi ndin, ko sabu faggitande golle makko, ko sabu battane makko. Wona no heɓuri no harmiri masala. Ashartu thani, sarti ɗimmo on, an yamlikaha, ko nde o jeyirta jawdi ndin, bi niyyati tijara, hara ko anniye fi ko njulore, wona ko ɓorne, wona ko gollitire. Bi an yaqsada, wano nde o fandorta at-takassubi biha, ko woni faggitade kon o ɗaɓɓa, li anna al amala, sabu golleji ɗin fof, bin niyyati, ko sabu anniyeji ɗin. Wa tijaratu, ko wiyete commerce, amalun, ɗum ko golle yamiraɗe, labaɗe kadi, dagiɗe kadi, yiɗaɗe kadi ka Islam. Anana yoɓɓe no inna commerce wona métier. Ɗum ko découragugol commerce ɓe ɓenno. Commerce ko métier kan. Hay so tawi woni noon, commerce ko métier. E ɓe kadi ko métier goyi, par ce que commerce ko ko ekkitete. Siɗa yeddi noon, ƴettuɗo joni 100 millions franc Guinée, ma 1 million de dollars, ma 100 000 dollars jonnama o wawa wadde commerce, ha hande ndara so bonnata adi. Nde ñande a anda jaka commerce ko métier. Wajaba, haray waɗɗike iqtiranu niyya, jolkindirgol anniye on bihi e golle ɗen, bihi e commerce on, ka sa'iril a'mal. Wono golle heli hedditiɗi ɗin non. Ashartu thalis, sarti tataɓo on, an tabluha, ko nde jawdi ndin timmata, qimatuha, qima mayri on, nisaban, nisabu, duwaɗo ittede zakka min ahadin naqdayn, immorde e gotel e alɗinorteɗi ngaluji ɗin ɗiɗi ma ka kalisu. Ashartu rabi'u, sarti nayaɓo on, tamamal hawl, ko timmutugol hitande nden alayha e hoore jawdi ndin, aɗa ndi ɗuytaki ndi perdali. Li qawli, sabu mako Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, la zakata, zakka waɗɗaki fi malin e nder jawdi, hatta yahula alayhi al hawl, ha hitande nden timmita e hoore mayri. Lakin as koni tun, law ishtara, si on tigi soodi aradan marchandise, bi nisabin, wondude e nisabu, bi mana hara marchandise mo sooduɗa on, kanko tun himo yoni ko itte zakka. Masalan, marchandise on hara valeur makko no ƴetti ila 30 millions franc Guinée nattiri dow. Minan no ɓuudi immorde ka kanŋe ma ka kalis. Aw bi urudin, ma jawle weɓitiɗe. Tabluhu, tawa hino timmi qimatuha, qima majje on, valeur majje on legoy aw no timmi nisaban nisabu. Bana ala hawli, haray on tigi ko yo maho e hoore hitande ma ishtaraha bihi, nde o soodi ɗe nden e mu'um. Masalan, on andi woɓɓe goo hino gikkini, woɓɓe goo hino sikka, woɓɓe goo hino faami, zakka ko e jombente tun ittete, la abadan. Wona an waɗanta hoore ma date, lewru ndu ittata zakka, wona an suɓoto. Ko ñande heɓuɗa jawdi ndi wo, fewndu ɗo ni ni, eɗen e lewru wiyetendu sabbordu rajibi ndu. Ka lebbi meɗen islamique. Ka lebbi annaswara, fewndu ɗo ni ni, eɗen e lewru wiyetendu avril ndu. Sa heɓi jawdi ndin hande e mois de avril, a wondi e mayri ha mois de avril hewtiti ko arata, haray waɗɗike ma ittugol zakka, a wi'ata a habboto ha ko wiyete ɗon mai, ma ko wiyete juin, ma juillet. Ko wona noon kadi, hande e sabbordu rajibi sa heɓi ndi hande, Foti ko hannde ronuɗaa jawdi ndin, foti ko hannde okkaɗaa ndi, foti golle ɗe golluɗaa ɗen ko hannde yoɓaɗaa, foti ko hannde waɗɗaa commerce on heɓuɗaa tonu mu'um, foti ko hannde sooduɗaa marchandise on. Ko, ala kulli haali ndo ko hannde ndi ari e jeyal ma, ko hannde hendiɗaa ndi, foti ko hannde ronuɗaa ndi. Haray ka yehi ɗo haa ko arata e sabbordu raajibi ndu ndu wonɗen ɗo wo, haray ila nden ñande zakka on waɗɗike ma ittugol sellata, ka habboɗaa yo mi accu haa e suumaye ma yo mi habbo haa e jombende. En faami ka? Wa kayfiyatu ikhraji zakatil urud. Mbaadi non jooni ko honno zakka marchandise ji ɗin yaltinirte. Annaha no marchandise on taqumu ko yo calcule inda tamamil hawl, tuma nde hitaande nden timmi nden. Bi ahadin naqidayn, wano gootel e ngaluuji ɗin ɗiɗi, addahabu aw fidda. No kaŋŋe ma kaalise limirteno, yaltinane rubu'ul ushur, ko wano non kadi o marchandise ɗo limirte hawtindire. Hiɗa mari dammi marchandise wona ɗi yeeyede, ɗa mari otoje wona ɗi yeeyede, ɗa mari tereji wona ɗi yeeyede, ɗa mari marchandise wonɗo ka butikaji, ka magasinji wona ɗi yeeyede. Hawtindira fof valeur muɗum on, anda fof hawri 1 million franc Guinée, ma 1 million franc CFA, ma 1 million de dollar, ma 1 million de euro, calcula ɗum itta zakka. Khalas, koni wonno warrete, wona ko metti fi. On faami ka? Akhraja, on tigi yaltina rubul ushur, nayaɓal sappaɓal, min qimatiha, immorde e valeur mum on. Ça fait, si tawi woni jawdi ndin ndi hawri masalan 100 million franc Guinée, haray ko ya yaltin rubul ushuru valeur, rubul ushuru valeur franc Guinée on kadi. Wona ya ƴettoy rubul ushuru ka kaŋŋe, ma ka kaalise, ma ka dollar, ma ka euro yaltina. Ko rubul ushuru ka franc Guinée, ko ɗum kadi woni ko yaltinta. Wala yu'tabaru, taskatake, ma istarayta bihi, ko soduɗa kon jawdi ndi. Bal kono yu'tabar ko taskete ma tusawi, koko jawdi ndin foti kon hande, koko ndi heɓi kon hande. To non wattete hoore nene, wano woniri kadi si tawi nene on perdu no ɗuyti, tawi masalan a itti 100 000 dollar a soodi marchandise on, a yeeyi wonti 90 000. E innata tun hani ko 100 000 on ittanta zakka. Ara joni heddike 90 000, ko 90 000 dollar ittanta zakka. Si tawi ko wano non kadi si jawdi ndi yehi 110 000 dollar ma 200 000 dollar, haray innatake toujours ko ɓay ko 100 000 ittunoɗa, ko nene on ittante. Nene on e ton on fo hawtindirte. On faami ka? E inda tamamil hawli, to mande sanga nde hitande nden timmiti wo. Li annahu, sabu haray ko ɗum ɗon huwa aynul adal. Ko ɗum ɗon woni hunde tigi tigire eɓɓande nden, yerondirde nden, bin nasabati e dambe ɗen, littijara ka njulankako, wa bin nasabi e dambe muɗum ɗen e ko yorondiri kon li ahli zakati e yimɓe zakka ɓen. Wa yajibu, no waɗɗi alal muslimi e dow julɗo on, al istiqsa'i, laɓɓinagol, wa tadqiqi, e sewnugol, aligoy kalkilgol, yurno, teso, tesito, ko ɗum woni al istiqsa'i wa tadqiq, wa muhasabati nafsihi, e hasbugol wonki makko kin tigi, est ce que mi accali ɗum? Est ce que mi calculi ɗiɗa? Est ce que mi calculi ɗiɗa? No haani ni julɗo, no waɗɗi julɗo on, laɓɓingol e luggingol e hasbugol wonki kin fi ikhraji zakatil urud, e nder yaltingol zakka marchandise ji ɗi moƴƴa. O vérifiya moƴƴa, est ce que mi calcule no kun duusin hunɗa? Est ce que mi calcule no nde deftere ɗa? Fi kun ɗa ko deftun to so kun yeyete kun 5000 francs, ma yeyete kun 1 dollar, ma yeyete kun 1 euro. On tigi eto ha ndara tawa way o calcule no kun. O calcula, o calcule to, o calcula, o calcule, o ɗaɓɓa kadi ko wallam. Kama hasabata sharika, wano calculirirta kafuɓe. Ashahihi, rereruɓe li sharikihi, kama hasabati sharik, ka muhasabati sharik. Wano kafidaɗo calculta jawdi makko a shayi hara kadi ko rereɗuɗo. No o calculta, o konta, o vérifiya li shariki wonande mo kafidi on. A ko wano non goɗɗo kadi calculta, vérifiya jawdi makko ndi moƴƴa. O anda o fal jaali o ɗuyti ma, o fal jaali o ɓeydi, so yaltina zakka on. Famke ka? Bi an yuhsa, bi an yahsi, wano nde o kontata jami'a ma indahu, dendanangal ko woni kon e jungo makko, min urudi tijara, immorde jawli weeɓitaɗe fi yeeyogol, bi an wa'iha, e façon noneji mun ɗin fof. Hiɗa addude miran, hiɗa addude télévision ji, hiɗa addude bic, hiɗa addude teniji, hiɗa addude paɗe, hiɗa addude bafata, hiɗa addude na'i, hiɗa addude tew importé, fop calcula. Wa yuqawwimuha, on tigi mesira fop. Taqyiman, mesirande adilan nunɗunde, tawa o ñaaki. Fa sahibul biqala, Wano jon jeyɗo ko wiyete kon biqalata masalan, yahsi o konta jami'a ma fi biqalatihi, dendanangal kon ko e nder biqala makko on. Min anwa'il ma'rudati, immorde e noneji jawle weɓitaɗe nder ton lil bay'i fi yeyegol, minal ma'labati aw sanafil bida'i, minal ma'labati, immorde ko wiyete ko ma'labati, ko façon marchandise non, wa asnafil bida'i, e dendanangal sifaji andanɗa hoore ma weɓitaɗi fi yeyegol, miranjiji waɗaɗi nder ton. Wa sahibul aliyati, jeyɗo kadi alaji, wa qat'ul khiyar, e ko wiyete kon qat'ul khiyar, mi anda inde ɗum ɗo ka pulaar, wal makaini, e ko wiyete makaini, wa sayyarati, e sayyarati ɗen andi ɗum ɗon ko otoje. Al ma'ruda, weɓitaɗe fi ko weɓitaɗe lil bay'i fi ko yeygol, yuqsiha, o kontay fop, o yuqawwimuha, o misira. Fi tun wigol ngal fof ko oto, fof na oto. Ngal ɗa ko kat-kat, ngal ɗa ko camion, ngil ɗa ko tracteur wheel. Tracteur wheel ngel a eɓɓay prix maggil on tel. Camion on kadi eɓɓa prix makko on, kat-kat wal eɓɓa prix maggal on, oto hun toso kun, kun eɓɓa prix makko on, kun porte goto e kun porte ɗiɗi. Fof muɗum waɗa mesi mo. Na yawi tun ɓaydu joni otoje ɗen ka nder parc ton ɗe fop ɗe hawri 100. Joni ɗe fop mi eɓɓanay ɗe tun, masalan, mi eɓɓanay ɗe tun 20 millions, 20 millions franc Guinée. Non, non. No wodi oto ngal 200 millions franc Guinée. No wodi ngal 20 millions. Fayda eɗen wawi de no wodi kadi hay ngal 2 millions. Sabu kanugol maggal, e koruɗugol maggal, e angal hittugol maggal. Wa sahibul aradi, jomiraɗo leydi kadi marɗo tirinji, wal imarati, e piiji wurnitaɗi, marɗo foreji, foreji, marɗo burureji, hectare ji, hectare, al ma'ruda, weɓitaɗi lil bay'i fi ko yeewi. Yuqawwimuha, o mesiray ɗum ɗo kadi bima tasawa e nder no fotirta non. Iɗa andi marɗo terrain Conakry, e marɗo terrain Kindiya, e marɗo terrain ka amen Kaala, e marɗo terrain États-Unis, ɗi terrain ji ɗum fof ɗi wawetake waɗede prix goto. Ka, ray, terrain kala eɓɓane prix makko. Amma al imarat wal buyut, amma piiji wurnitaɗi ɗin tawi wuri bi mana leydi wurnitandi ndin fayda ha ndi wonti hoɗo. Wal buyut e cuuɗi, wa sayyarati e otoje, al muaddata hebilaɗe lil ijar, fi ko luyne terenji e galleli e otoje waɗaɗe fi ko luyne. Ko miɗo luyni on camion an on, ko yahiran on zere kore maaro ma nebbam ma banana addon. Miɗo luynani on baton an on ma avion an on ko waɗiron transporteur aro randol la recette. Ma miɗo luynani on machine wil an ngel gollirol ngel e nder lewru ndun ma e nder ñallal ngal addo randol la recette. Masalan, haray ɗum ɗon fala zakata fi dawatiha. Haray zakka waɗɗaki e nder ɗen galle luynaɗe ɗon. Ko joddi ko locataire ɓe ɓen yoɓata kon e nder lewru ndun, ko ɗin mbuɗi hawtindirte itte zakka. Ko wano noon taxiwal wongal dogude ma camion wal luynagal ngal, haray ɓay tun ngal waɗaka fi ko yeeye, haray ngal ɗon kadi ittetake zakka, ko recette ko jogiiɗo taxiwal ngal, ma jogiiɗo camion on, ma jogiiɗo tracteur on, ma jogiiɗo machine on, haray ko recette ko addata joddi ko yoɓay ma kon par mois, ma si ko par heure waɗuɗon, ma si ko par année waɗuɗon, ma si ko par jour waɗuɗon, haray ko joddi ɗum ɗon ɗin ittete zakka. Ɗum ɗa ittatake zakka. On faami ka? Wa innama tajibu zakata, andu ko zakka on waɗɗi ittegol fima tahsulu alayhi, ko fi kon ko yaltata, ko fi kon ko heɓata e hoore mum sahibu wa jommum, min ijariha, immorde e joddi muɗum ndi. Ɗum kadi ida hala alayhi al-hawl, ko sitande nden timmi e mum. Wal buyut al muadda, cuuɗi hebilaaɗi li sakana fi ko hoɗe, wa sayyarati e otoje al muadda hebilaaɗi li rukubi fi ko waɗɗe. Hay sinno mari otoje buy, miɗo mari ngal otowal ɗo, ngal ɗo ko voiture climatisé, fi ko mi jindira ka saare ga, ɓa Allah no yañani lammi Abdoulaye Kala, miɗo mari moyen, miɗo mari ɗa kat katwal, ngal ɗo ko mi yara ka fulawa, ka laawi kanuɗi so mi fokkiti, yilti kadi miɗo mari ɗa motoru, ɗum ɗon ko si embouteillage on no waɗi, ko mi ƴetta, miɗo mari ɗa kadi hélicoptère hum, si yani lan ɗa ko mi ƴetta, ɗum ɗo fof muɗum no sellani lan, ka mi moƴƴina, mi gara ka nder kuuru am, mi gara ka nder parku am. Hara yo na hunde harmunde. Min Abdoulaye Kala, miɗo handi e ɗum ɗo fof, kala weli foti e fowtere ko julɗo en ko handi e mum. Haray ko waɗira li rukubi fi ko waɗɗe wal haaja e ko wallinira fi si haaju yani. ko ƴette. Wano ko ɓeyngu an kadi soodata wureeje ma bingaaje fii si jama waɗi ko defire, ma miranji ko rottire, ma miɗo soodi pigaasiji e peelje e keriije e teenirɗe, e kaafaaje fii si haaju yani ko gollire. Ɗum ɗo fof la zakata fiha. On faami ka? Haray zakka alaa e nder ɗum ɗo fof. Wa kadhalika kono ni athathal manzil, battane galleeli ɗin, wa athatha dukkan, e battane butikaaji ɗin, wal alati tajir, e denndanangal alaaji anndanɗaa hoore ma luwinteeɗi, kal adra'i, wano ko wiyetee kon adra'i, wal makayil, e ko wiyetee kon peelwal, wal mawazin, e piiji peesirɗi, wa qawarir, e ko wiyetee kon qawarir, wa qawariril itar, e ko wiyetee kon qawariril itar, mi anndaa ko woni ɗum. Kullu hadhihi al ashiya, denndanangal ɗi piiji ɗo, ya akhi, la zakata fiha, zakka alaa e mum. Li anna, sabu ɗum ɗo, la tu'addu, hebilaaka, littijarati, fii ko yeeye. Ko hebilira, ko fii ko luɓire, e fii ko gollitire, e fii yo waalo ɗon tun en cas de cas, en attendant si haaju yani. Wano téléphone ji ɗi mi jogii ɗi mi gollirta, ma ordinateur ji ɗi mi jogii ɗi mi gollirta. Ɗum ɗo fop si yani lan ittugol zakka mi calculta. Ma danki ankin ko ki chéri prix wo. Ɗum ɗo fop si yani lan mi calculta télévision ji ko mi mari, congélateur ji si mi mari hay si ko ɗi 1000. Hay so tawi miɗo mari spécial, miɗo mari congélateur ji 100 ma 1000. Miɗo haɓɓude ndiyan e mum yeeya, ma jinjan no haɓɓeede e mum yeeye, ma koko ɓuɓɓinire jus yeeye. Haray ɗin congélateur ji ɗon kadi ɗi ittantaake zakka. Ko ndiyan wona ɗan yeeyireede ɗan e mum e jus on, ko ɗum ɗon, ko coggu ɗum ɗon on si woni hawtondiri haa ɗuuɗi, ko tono ɗum ɗon ittante zakka. Ma miɗo darni station, ma miɗo darni usine, usine on o calcultaake o ittane zakka. Masalan, mi inna iye ko 100 millions de dollars mi gollirno on usine. Mi ittana ɗon zakka mo 100 millions. No, ko tono, ko usine on woni yaltinde kon, ma ko station on woni yaltinde kon. On faami ka Allah subhanahu wa ta'ala wona o tooñoowo, akhi. Wallahu a'la wa a'lam. Ayyuhal muslim, ka yo musiɗɗo an julɗo. Si a jaɓi min Abdullahi Kala, mi torike ma, mi jeejima wano Allah jeejirma, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jeejirma, Salihu bun Fawzani winduɗo deftere nden on jeejirma. Akhrij, yaltin zakata malika, zakka jawdi ma ndin. Hara kadi an tibi nafsin, ko e gaayi welaye wonki ma kin waɗirɗa, ko volonté nafi ɓay feere ala. Wahtisabin, e tanƴinagol baraji ɗin ka Allah. Wa itibaraha, wa atabiriha, tasko ɗum, mughniman laka, anda ɗum ko ngalu wonande mani. Fi dunya, ka aduna, wal akhirati, ka lahara. Wala ta'tabirha, wata tasko ɗum fama mughriman, wonde ɗum ɗo ko ñamande ni ndi Allah subhanahu wa ta'ala yoɓuma nde o jonnutuma. Haray ko ɗum woni ko mi torima, itta zakka. Hara wonali wuufowo konngol, ko yimɓe wudduɓe, faaɗa hakkilɓe, ɓe jogiiɓe maande al alama wonde Allah yeɗaaɓe laahara moƴƴo, darago ina min ko min anndi no mi heɓiri, min ko batte wakkilaare an, min ko barkitoore neene an, ko sabu ko neene an waawano muññi kon waɗi haa mi heɓi ɗum, min ko min anndi no mi heɓiri, ko min anndi hombo mi okkorta. No, ɗum ka sadaka naafila. Amma zakka on, forcé a ittay embere ko duwa itteede kon. Jonna kadi ɓen yimɓe njeetato ɓe Allah wi yo jonne ma ɗin nokkeeli jeetati. Foti ɓen no welu ma, foti ɓen no mettu ma. Haray ko ɗum woni ko wasiyaɗa. Yandi akhi, a torama, a jeejama. He, ni Abdullahi Kala ko mi yeejirma ɗum. Wona fii no mi heɓira jawdi ma ndi. Ko fii no hisira aduna e lahara. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, wa minal a'rabi, no jeya yimɓe ɓen ka fulasoji, man yattakhidhu, on mo no jogito, ma yunfiqu, ko itti sadaka, maghraman, ñamaande. Wa yatarabbasu bikum, o habbitano on, ad-dawa'ira, yiltondiral, alayhim, woni e hoore maɓɓe kamɓe da'iratu saw, yiltondirande bonde. Wallahu samiun alim. Wa minal a'rabi, kono noon kadi no jeya yimɓe fulasoji ɗi, man yu'minu billahi wal yawmil akhiri, wa yattakhidhu, tawi mo jogito, ma yunfiqu, kala ko itti sadaka, qurbatin, ɓattorɗum, indallah, wa salawati rasul, e du'a Nelaaɗo on, ala faama innano ɗum ɗon, qurbatul lahum, woni ɓattorɗum maɓɓe, sayudkhiluhumullahu fi rahmati, inna Allaha ghafurur rahim. Fa kullun min as-sinfayn, gotel kala, goto kala immorde e nder ɗi sifaji ɗo ɗiɗi, yakhruju zakata, zakka on ko yaltinira e fii mum, wa yu'amilu, hino golle indallahi ka Allah, gollitirta ka Allah, ala hasbi niyyatihi, e dow embere anniye makko on, wa qasdi, e faandunde makko nde. Ittuɗo zakka on, tawi kanko façon makko on ko fiɓugol ɓay feere ala, Allah wi yo ɗum itte, on tigi itta ɗum ɓorto. Ma mi itti zakka, mi jonni kaari, kono noon ko ñamaande fii jikke kan kadi yo jonnoyan janngo. Haray on ɗon, Zakka makko on gollitirte ka Allah, embere anniye makko on e faandunde makko nde. Ittuɗo zakka moodi ko fii ɓay Allah no waɗɗi ɗum e hoore am, miɗo waɗirde ɗum fii Allah, e kadi ko fii yo Allah yoɓam, miɗo anndi Allah yoɓay lam. Oɗo kadi, haray zakka makko on gollitirte ka Allah, embere hasbu anniye makko on e faandunde makko nde. Fa haula'i, ɓee ɗo, akhrajuha, ɓe yaltini zakka on. Wa nawwahaha, ɓe mawnini zakka on, maghraman, ɓe waɗi mo ñamaande. Yatastiruna, fii yo ɓe heeditor biha o ɗo zakka, an hukmil islam, fii ñaawre islam nden, fii hime maɓɓe, bi maana fii yo ɓe daɗu l'état islamique on. Kamɓe ɓe itti o zakka, kono ɓe waɗi ɗum ko ɓe considéri ko konti ñamaande e fii daɗirgol yo ɓe daɗir, yastatiruna, fii yo ɓe daɗir, biha, sabu ɗum ɗo, an hukmil islam, fii gouvernement islam on, fii himɓe maɓɓe, tawi kamɓe ko ɗum ɗo. Wa yantaziruna, kamɓe ɓe habbiti, an tadura da'iratu, nde yiilande yiiloto, nde aduna sansata, alal muslimina, e hoore julɓe ɓen, liyantaqimu minhum, fii yo ɓe lettu julɓe ɓen. Fasara jazaohum, haray joddi maɓɓe ndi wonay, anna alayhim, wonde hino fayɓe, da'iratu saw'i, yiltondiral bongal. Wa harrimu, haray ɓee ɗo ɓe faɗi, ɓe harminanaama, ɓe perdi, athawaba, baraaji ko ɓe itti zakka kon. Wa khasiru, ɓe perdi, min amwalihim, immorde e jawle maɓɓe ɗe ɓe itti zakka ɗen e hedditiiɗe ɗen. Wal mu'minuna, gomɗinɓe hedditiiɓe ɓen, ya'tabiruna zakata, kamɓe ɓe tasko zakka on, ɓe faama, hina yukhrijunaha, nde no ɓe yaltina mo, qurbatan lahum, wonde ɗum ko ɓattorɗum maɓɓe ni ka Allah, wonde ko hoore maɓɓe ɓe waɗani. Fa haula'i, ɓee ɗo, yuwaffaru lahum, yoɓete, ɓe timminane ɓe al ajra, joddi ndin, wa yukhlifu alayhim, lontinane ɓe ma anfaqu, kala ko ɓe dépense kon, bi khairin, ko ɓuri moƴƴude, minhu, immorde di ko ɓe itti sadaka kon. Sabu Allah daali, ala innaha qurbatul lahum. Ɗum ɗon wonani ɓe ɓattorɗum. Sayudkhiluhumullah, aray Allah naada ɓe fi rahmati. Li niyyatihimul hasana, ko sabu anniyeeji maɓɓe moƴƴi ɗin, wa maqsadihimul asma, e faandundeeji maɓɓe labaaɗi ɗin, moƴƴuɗi ɗin. Fattaqillah, hulu Allah, ayyuhal muslim. Kayo musiɗɗo julɗo on ɗo lan jentaade ni ni ka danki mum, ma ka oto mum, ma ka biro mum, ma ka butiki mum, ma ka hoore laawol, ma ka hoore avion dow, ma ka ngesa mum, ma ka nder juulirde, ma ka dingira mum, hulu Allah, ɓaa miɗo anndi miɗo jenteede e ɗii ɗoo fow, haray mi torike ma, fattaqillah, hulu Allah, ayyuhal muslim, kayo julɗo anndi, innaka ko ayyo Ibrahima, ma ko ayyo Maryama, ma ko ayyo Pullo, ma ko ayyo Sosojo, ma ko ayyo Arabojo. Sakko na ko ngayngu woliranaɗa, ko an yo julɗo. Hulu Allah, wastash'ir, so'a hadal ma'na, o ma'na mo Allah subhanahu wa ta'ala faandi ka Qur'an, wa aqridullaha, ñawle Allah qardan hasanan, ñamaande moƴƴere, kala zakka e sadaka mo ittata fi